Suratul Qari'a. Makkiyatun, aaye ɗe ko jeetati. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Al Qari'atu. Ñalawma darnga. Sa nani Qari'a, ko ñalawma duɗɗoowo ɓerɗe e kulol. Mal Qari'atu. Kaawise ko mawnini kulhuli oɗo ñalawma. Wa ma adraka, an Muhammad, mi anndinaanima noon mal Qari'atu ko wiyetee darnga. Allah wi ñalawma darnga. Omo sifanoo Nelaaɗo Allah tawde annda. O wi ko yawma, ko ñalawma, yakunu nnasu. Ñalawma mo yimɓe ɓe laati kal farashil mabsus. Ena mbayno baɓɓatti caraaɗi. Wa takunul jibal. Ñande heen kaaƴe ɗe laato. Kal ihni, ene mbayno teefe. Al manfuusi, tappaaɗe. No teefe tappaaɗe mbayata ni. Kaaƴe ɗe noon tappirte haa pota e leydi. Fa amma man thaqulat, on mo teddi mawazinuhu, peese mum, mo baraaji mum ɓuri bakkatuuji mum, fa huwa, on kam, fi ishatin, woni koye nguura, radiyatin, jarlaaɗo. Wa amma man khaffat, so tawi ko on mo ngannduɗaa ene hoy, mawazinuhu, peese mum, mo bakkatuuji mum ɓuri heewde e baraaji mum, fa ummuhu, oɗon hoɗorde mum, hawiyatun, ko jeyngol ni wiyetee ni. Wa ma adraka, an Muhammad, mi anndinaanima ma hiya, holko woni ngol? Ngol ɗon naarun ko jeyngol, hamiyatun, gulngol, cattungol nguleeki. Ngol wiyetee naarun hamiya. Suratu. Bindol boɗewol, bindagol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi a gayni, hankanti a naati, ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗoɗa, njeeɓa ɗo mbelɗoɗa, tawa alda hay caɗeele goote.